Moƴƴi no feewi. Eyi, kadi enen fof en njii hannde hannde o, haala ma ne haale baŋ yo baŋ. Wona Afrique, wona Europe, baŋ yo baŋ dal haala ma ne haale. Haa teŋti e Mauritanie. Hannde kala mo mbiɗa Brahms fof, hasini ko cukalel tokosel, a wi ɗum Brahms ne anndi hol gonɗo Brahms. E hol tan ɗum ɗo yimooɓe Mauritanie ɓe, holmo tan mo ponduɗa heen e hoore ma? Ba, no kiyam wiide ni, min, mi ala mo pondarmi hoore am, parce que min, je me considère comme le meilleur de ma génération, je me considère aussi comme le meilleur artiste, a faami, de la Mauritanie, walla de la sous-région, walla whatever. Et j'essaie de faire en sorte aussi de le faire comprendre à chaque sortie, à chaque fois que je fais des choses. Kala ko mboɗo waɗa, par exemple, mi hollat vraiment ko mbaɗanmi ko ala ɓurɗo mi heen, quoi. Donc, min, personnellement, mi fondara hoore am e hay gooto, je me considère toujours comme au-dessus des autres. Machallah.